Aigle Studio. Woodi ko ɗo hayɗinam. Jawro Buuba, Jawro Buuba nanata ɗo. To a ɗo sala fajiri ha ɗo, a tawan mo. Asira, a tawan mo. Haɗata jemma fu to a ɗo sala a tawan Jawro Buuba ha ɗo. Ase ko min nanata ɗo ayta rewɓe fiyata ba Jawro ɗo ka ase hunde ka goonga. Hande ka yotti am. Allah wona Jawro. Na Allah wona non. Ko on ɗo waɗa ɗo? Onon ɓikkoy ɗo, miɗo mari kubaru mon ko on ɗo waɗa ha wuro ɗo. Jawro a yawi. Wallahi mi yaway mon sakko. Jawro a yawi. Allah mi yaway mon sakko. Hakkunde. Waya! Waya! Ɓinngel nan tan ko. Waya! Waya! Jawro wi'e nya tunda jonto ɗo mari haaje ma fada. Dilla. Mi vi a ya vi'a Jawro min Asta Jooɗa on vi. Gorko am ɗo wara. Anda masibo rewɓe on. Dilla, dilla nelal ka a yotto. To ayi tawaru on tan. Ko mi nanata waɗata ha gure feere ɗo, jonta ka yotti am na? To ha am kam waɗataake. Ndikka a anda waɗataake ha ɗo. Ko noy maltuko? Banni ba Jawro. Jawro Buuba. Kesa wangi jamaaje, filme je ɓe ƴewnata Jawro Buuba. Jawro Buuba ɗo mari jalnaare ha nder maaka. Ladde ɗo bo to ɓe siki ɓe nayi ha naɗɗere, sey mbati, sey siiri ɓe luttidi. Ɗo faama ya Jawro. Ɗo mari bo fasikaare. Ladde a yiyata ladde Jawro Buuba ɗo. Derke'en may vonni. Derke'en may vonnidi. Ay ko oy Jawro may on be hoore maako o sali o tawi Bintu. Na anda ko salata. Ta anan volwa kam. Yiide. Allah wato min ka haala yiide mon ɗo ka ɗo sakla mi masin jonta kam. Allah hollu en ni ragare yiide mon ɗo. Bannin bo ha nder maaka nyaamugo amaana. Caɓɓi jam. Nayi haala maako be Safiya ɗo na. Ɗo tara faɓɓi. Min a yiyata ɗo. Wala no mi habday be maako. Haala Safiya ɗo. Ha toy gonga may? Ha toy gonga may? An Jawro Buuba, Jawro Buuba. Wuro Jawro Buuba ɗo holla on noy laamu ladde woni, noy jonde ladde woni. Laamu Jawro Buuba ɗo holla en noy en mo'inta jonde kawye amin be mo'ingo al'aadaaji meɗen. Oga, ko waɗi debbo ma ɗo yeeɗi haa jotta? Hannde nyalɗe tati ko en hefti. Kanko firista amin. Ko waɗi en mbaray mo? Malla nga o debbo ma? Lallay haala ma ɗo goonga. Min haɓɓidi ko ɗum debbo ma, ko ɗum ɓinngel ma kay, ko ɗum baaba ma, ko ma ɗum je maako, ko ma je am. Mo haɓɓi siriti amin, ko siritana min ma sam. Min ɗo halka mo on. Ko waɗi on haa jotta min timmiday be debbo ma? Ko malla nga o debbo ma ka sey min canja sarɗuji kuugal amin? Ika yande nayi haala ɗo wurti gal maako, kanko on sirriti min ɗo. Miɗo teppa dabare no mi watta mi timmina mo, amma mi heɓay dabare may. Mi numi fu mi timmina mo haa saare, amma yimɓe heftan. Kanjum on waɗi wala ko mi waɗi, miɗo teppa dabare. Haa hannde on ni banni on. Wala mo sanjata. Nde on haɓɓotiri, ɗo kam sey on yottina alkawal. Minin ma haa groupe am, min accata irin kuuje banni. Onon kam mana on waɗi ma haa hannde ɗo ɗum 3 jours. Ba wiigo on waɗata. Dole sey debbo patron kam maaya, ɗum kam dole on. He koɗo! Nde on a wari haa ɗo ma haa a ɗo nastina hunduko ma nder boliiɗe amin. He? Accugo ma a dara haa a ɗo wolwa be amin mana ɗum aybe. Andu min kam mi yerday ma ma sam. Sam. A yarday yam? Sam. To, patron a nani, on nani, kanko ka o yarday yam. Nde o yerday yam kam, haa mi dilla. Hey! Feere am on yotti ko hosata décision haa ɗo. A ɗo laara kuugal ɗo, a waawan na? Mi waawan. Mi waawan, ɗum kuugal am on, mi waawan. Jaɓu ɗo. Be kuugal ɗo on mi fondete. Haa mi fonda mi laara. A yotti ko a nastata groupe min na? Ko a ɗo wiyam dow groupe maɓɓe ɗo gonga na ko fewre? Oga, o yahata feere maako. Sey to mi yahdi be maako. To kana na feere ma on a yerday yam. Nde maako. Oga, ta o yaha. Ngam o wannan plan ma. Dole ko jooɗa. Amma foti o yaha, o reena haa ladde. To mi waddi debbo man haa ton, o heɓa o laara, o confirma. Ta o waɗi sabo. Ngam ta plan man wonna. An bo patron, a yaha a wona debbo ma. A ɗo yerɓa mo janga. Min bo mi wara mi hoosa mo bana moto. Faami. Ballo. Laata kanjum on mi fondete be man. To a yiɗi a wona nder groupe min ɗo, sey mi anda dabare be haa kuugal ma woni, be haa kuugal ma woni. E yaha mi kettita. Salamu aleykum. Salamu aleykum. Wa amin aleykum salam. Aha, yawa, yawa. Malam Amadu. Ah, na'am. Langa, langa. Mi jaɓi. Jaɓɓaama. Allah, mi jaɓi ko ɗum. A wari? Mi jaɓi. Jaɓɓaama. A jam? Jam ni. Nami tawri on? Ah, jam ko. Yaye ma fu jam? Alhamdulillah. Ino mai gida non? Nay sombi. Alhamdulillahi. E noy hannde kam ɓe jahawal be harka harka banni ɗo? Jahawal ka dole. Jam kam wala amma jaw ɓuri ɗuɗugo. Na'am? Allah. Jaw? Wala mai gida mo wala biya. Ngam haala ɗo saman mari daraja, daraja, daraja on. Mai gida mo. Mi woni yon waddi ma. Wala. Eh? Mi yalli jam. Ko ni. Aɓe saare. Eno saare. Masha Allah. Haala je a ɗo vola ɗo, kanjum mi yiɗi nanugo. Ah, andi, nder ƙauye amin ɗo, mangu amari be saman ma ɗo. Min Allah min nanata ko ni, ɓe nyaman ma neɗɗaku, ko ɓii ma, ko ɓii derɗam. Iyaalu ko woni les ma, Allah min nanata ɓe nyama ɗum neɗɗaku min Allah. Wato a andi, tun a ɗo sina ngam be bawɗe Allah. Wallahi, on Allah ɗo waɗi am yeyri ngal kulawal ɗo, mbar hoore waɗi non. Derkeejo warata haa maako ɗo. Derkeejo feere ni ɓaleejum ɗo. Mi tamata kam. Abbo, abbo na, abbo. Yawwa, yawwa, yalwa, yawwa. Abbo mai ni. Yawwa. Derkeejo ɗo andi mi nani hoolo haa ɓaawo kulawal ɗo. Wato, nde mi vangi sey mi laari. Wato derkeejo ɗo o taskini gaaji ɗo ko tufaaɗo. O yilli, o yilli, o yilli nde o faɗɗi mo. O ɗo yirla ba leeda ba filme ni waɗo hatto. Allah waɗi mi ɗon. Mi doggi on min ɗon ni a faami ɗum, mi yahi mi takki mo. Kattugo mo banni ɗo. Allah seni wayli kan mi sigi mo. Ema fu ɓe kay sey ɗum mo. Ɗo to mi wala ɗon ne o wano. Haala mo on waddi mana. Ni mana. Eh? Haala ɗo fuɗɗi a wala ɗon. Timman bo a wala ɗon. Haba. Non, non, non. Na, mi ɗon ton wallahi. Nga, min fu miɗo yiɗi gaajiɗo je teegal wallahi. La ilaha. A fi ɗume? Ɗume? Wallahi. Gaaji mai? Allah woni waɗowo geɗal ay. La. Aɗo mari hakkilo? Sosai. Wara ɗo. Allahu. Ɗum burgi mana. Wai. Ɗo ɓii Adama ko on ɓangata ba mana. Gas ɗo. Allah mo on wadda mana. Daga hande, ta mi meta mi wiya ma kadi. Nangula ma abu. Ta meta wara. Ina na mari. Mala Amadu a ɓanga gaaji. Furtinam sare. Allah on waɗowo geɗal. An meta mi laara ma sare. Wala masala. Dottiyel ngel, jey fitina ɓe wawa. Jam. Jam ko ɗume? Jam. Jam ni to. Sokon. Ɗaran. Na'am. Woodi ko mi yiɗi mon yettugo. Bakaya. Amma haala man ka makka. Haala abbo. On hokki mo debbo. O sali. O wi mon o ɗo mari munyawal maako. Amma min, mi ɗo wondi be abbo. Mi beeti ɗum. Haa laarugo yam. Abbo, tun o holla mi o ɗo yiɗi goɗɗo. Amma goɗɗo man ɗo, min mi yiyata mo. Min mi laarata goɗɗo, tun o wiyata mi nda mayramjo maako. Haa laarugo yam. Abbo ɗo, ginnawol ɗo yiɗi mo. Mi faamay. Mi faamay haala ɗo. Taalol on a wari taalugo am caka naange ɗo na, malla taalol on a taali be goɗɗo on a wari a taala yam? Dada, haanay on waaɓa mi, haani on tefa faamungo yam. To. Amma mi ɗon nana ɓii Aadama ɗo te'a be ginnawol, mi meeɗay laarugo gite am. E law bo mi meeɗay laarugo haa goɗɗo laari ɗum bo. E noy dabare may? To, sey on waatana abbo ɗo hakkiilo. Maa bo to mi tawi o ɗo jooɗi, o ɗo yewta be ginnawol maako ɗo je mi yiyata ɗo, mi waran mi ƴowna mon, on yaha on laarana gite mon. To, sey banni. Dada, mi dilli, yippe jam. To, yottu jam. Ai, yottu. Amma on andi ko ɗo hilna am na? Ɓikkoy jeego min nangi. Wala je baabiraawo mum yoɓay seede. Amma bo seede je en heɓi may famɗi. Amma patron amin ɗo, kanko jotta min ɗo habda o mbara debbo maako. O yiɗa mbarugo debbo maako ɗo je ɗume? A andi na? Min ka na ɗo ɓillatam. Baaba je wari ɗo, wallahi mi yarday mo. Kai, baaba je wari ɗo kam, diga laarugo yeeso maako ma o goɗɗo kuugal. Allah andi a boɗɗo. Banni a fina. No wa'i? An fu na a ɗo fooɗi. Amma lattaaki ni bana je ma ɗo. A ɗo larta hoore ma bo? Wato ko mi wi'ata ma kam, to a andi no boɗirga ma yotti, a wonatano ha nder kawye amin ɗo. A anda on to ni a ɗo larta hoore ma darogal, a jottano a ladde mon ɗo, sakko ma ha a vi'a a tefi debbo a ɓangan. An mi wi'ata kadi. Ngam min kam, mi tammaaki ni to a ɗo andi boɗirga ma no wa'i ɗo, a yaɓan kosɗe ma ha ladde amin ɗo, sakkonta ha wara ha bana amin. Ɗo ka an on banni kadi, to a andi no a voɗiri an ɗo, a vi'ata no a ɓangan no goɗɗo ha nder ladde mon ɗo ma. A uppine yam hoore dey. Allah! An kam to a hooti ɗo a larta darogal a laara. Tema ma a eggay wuro ɗo. Neeɓi min mi ɗo tefa gorko banni ha ngeendam am. Gorko je rewɓe 100 pat ɗo tefa heɓay, sey min Allah wari hokki yam. On ɗo nana? Parce que miɗo wolwa. Kayya ne ma. Allah! Amma sai ni am. Gonga? Na mi giɗaɗo. Woodi ko mi yiɗi mi ƴama ma. Min kam ko waɗi ko ndey to a ɗo mari haaje min yewta, a waddata mi haa irin babal bannin? A yiɗaa min yewta haa nder wuro? Haala may ɗo sakla ma na? Ta numu ko ɗume dow may. Ko waɗi miɗo wadda ma haa caka ladde, min be ma tataɓo min sey Allah. Ngam haɗɗo ɗo, en jooɗa en yewta, a faaman tan, e bo pelel may bo ɗo siriw, ɗo vela mi kanjum on tan. A andi haa nder wuro ɗo, miɗo laara bana en famtotirta on, kanjum waɗi. Kadi a hulata halluɓe na? A'a, wala ko ɗume, wala ko heɓi halluɓe heɓi waɗugo min ai. Kai Yanuwa. Ɗo hayɗina mi mana. Ɗumaare waraaro. Haa ɗo may kam ɗum babal moye? Kayeefi. Kayeefi. Haala je mi volwata ɗo, onon fuu barkaama on ɗon nder may. Sey a waawa hunduko ma boɗɗum haa yeeso laamu a woni. Ay woore barkaama may na deftere on woni haa ton. A andi na debbo ɗo ko o wari haa saare ɗo? Min kam mi faamay sam. Salamu alaikum. Naane ma an mi reeni. Haala ɗume ma ɗo wolwa kam? Ɗo mari haje ko ronata mi dey. Mi yiɗi a yecca mi mo reedini ma ɗo. A tammi wolde de a dillino a acci ɗo haala man saalina. Waɗu no a watta pat a nanga mo. To a nangi mo bo waɗu ko haani. A laarata ɗo Kabiru, haa nder duniyaaru ɗo, to ni an a ŋayri njawdi, ko ma laamu, malli ko dabare, yottay ko hokka ma ɓingel, sey to Allah hokki ma. Saare ɗo ɗum saare goɗɗo on, na saare baaba men. Enen ɗo en walaa saaro. En heɓi en ɗo ɗuwa haa ɗo, ɗume on a waddata buuɗaaje, buuɗaaje, tramol en ɗo. E adda waɗu non. On andi Allah accata mon kam. Ko a watta haa duniya ɗo pat, hunduko ɗo. To walaa ko o nasta hunduko Salatu. Barkaama. Yaru jirgiri banni ɗo. Wallahi Hammadi kam ke ami nyamai. Nyamdu je a laari kenya mi defi ɗo. Haa bappa en on mi yehi ɓe hokki am mi wari mi sofni. Haala teegal on ɗo laara ɗo, sey muyal. Diga on ɗo teera, ɓe ɗo vi'a mo ni on, sey muyal, sey muyal ɗo, ko laarini iraada kujeeji banni ɗo on. Barkaama. Naam? Mi vi on, mi sefnay on. Mi nanay. Mi vi on, mi sefnay on, barkaama. Kayya Sambo, hulu Allah. O huɓutaari asaweere ɗiɗi a nyamdi timmi. Mi tawi debbo maako reedu, ɓinngel maako reedu. To bannin kam, ko be mojo min sendata nder duniyaaru. Kanjum waɗi hannde mi wartiri derɗiiko maako man. Sa maɓɓita gite ma boɗɗum, heɓa faama o moyjo. Salamu alaikum. Banni ɓe ekkitini ma na? An ba moy? Ha saare ma yaɓi ne? Mi moy ngam ha saare ma, ha diina, to a silmin to goɗɗo nootay kam, a naatana. Loru. Ba a laari a ɓangi a taskitay ɗo. Banni balɗe ma to timmi, ko ha toy a woni, a maayo. Kayeefi. Kayeefi. A anndi yam, a anndi ko waddi yam. Mi fooɗi ma noppi, waɗi amin ba nani, amma a nanay. Amma jotta kam, noppi ma je min fooɗi ɗo, mi ta'a noppi man, mi dillida be maajum. Useni, tata waɗe bannin. Mi faamay. Nde am ka wurtay sam je sobiraaɓe am no pat wurti, amma je am ka wurtay sam amma. A yiɗi mi jaɓa correction mi waɗa fuu ngam o salana? Ko nandi ba bannin man no? Kay, ɗo kam na waɗata. Ɗo ɗum haqqe dow amin be ma fuu. En dara en moytina leddi. Ngam haa leddi amin yaha yeeso. Amma bana a yiɗi waɗugo ɗo kam, nana haa en yara leddi yeeso kadi. Haa en ɓedda wonnugo leddi man. To barkaama. Amma min kam ko mi yeccata on fa, sanja fa. Kayeefi. Kayeefi.